caggal balɗe jeetati mo woni e juuɗe halfinaaɓe geɗe faggude e kalis coggel ko kala mayga hucciti talata hande o yeeso suudu ñaawirdu towndu Mali. O gardinoɗo jagorɗe laamu ngu rewira ko ngoyi ko jawdi laamu e huutoradi kayitaji ɗi gonɗani ko ɗum woni ko procureur leydi ndi holliti. Caggal jonde makko e gardiɗo suudu ñawurdu ndu joofi o nawama kaso. E ngal pelital coggel mayga e de'ire holli e nder ɓayinago mo awaka makko hono Cheikh Oumar Konaré Sakti wonde neɗɗo dawro fof no foti jottorade ko wayni heɓa ɗum wonande sokede walla warede. Coggel ko kala mayga holliti kadi weltare mum e ko gardiɗo cabinet makko o hono professeur Isiaka Ahmadou Singare jareteɗo duuɓi 80 nangaka ko e nde ñawore. Siftinde coggel mayga toɗɗano hoorejo jagorɗe Mali ko e hitande 2021 ko hoorejo lam faddengu général Assimi Goïta fawnombo yeeso ɗen golle ko e hitande 2024 o itta e majje caggal ñiŋoje makko faade e laamu faddengu.